hino hani tawata koko wawe findingol no onen wadde non jangirde diina lagine enen fulbe fuuta ben ko retard addante hina diina ka wonen addande retard fame no seedi hina diina l'islam ga woni wattirde baaw hina diina l'islam ga woni wattirde baaw ko nonen wonde non jangirde diina l'islam hande watta e baaw lagine uno hani wongol tem goto sahaba be ko l'islam on be jangi be yaari yeso fi hennu be hawtiti aduna e lahara sahaba jon himo hunji alqur'ana himo mari ngesa makko ba sahaba jon himo hunji alqur'ana himo wawi piri dede sahaba jon hunji alqur'ana ko njulajo ko non sahaba be ben hani yiirede mawbe men be babe ari fuuta jalo hibe jogino diina kono mawdo no jangi diina on o yaha ngesa mawdo no jangi diina mo wawi piri dede mawdo hino jangi diina himo wawi hiwugol hore makko hande hede mari groupe o yimbe fodu ko yimbe ben lahara e natal aljanna kambe tigri ko aduna be woni mobude hibe fodi yimbe ben natal aljanna yo fo yo munyo yaha ton kono kambe tigri ko aduna be woni mobude yimbe ben kadi sutaki dum e hore kadi be dannina kadi yimbe be si a nangi do dartagol ko lagine be yotuma no ko alla mo yidum sellata yeddugol lando kono on lando toño si o kori be jabay so multi be jabay si be hebi no be moltana be yaga makko be waday anana ta khutuba acce toño ono lambe be kono anana khutubaji di ñettede den fop alla ko dali ko lando ko yo dofte alla dala lando ta toño hare dum do bindaki alaka qur'an alaka hadisaki hare ko du wadi sen ala nande mo susali wowlugol gonga ko fenade wowlata mo susali wowlangol yimbe mumbe gonga harayda tawa e ko libi yimbe mabbe musibe nini ko en aliyatima ala ko woni aliyatima nini lagine buri fulbe futa be ko be aliyatima wondube nene ala baba ala ko no wiete société mardo nene baba ko mardo yimbe daribe yimbe bendube yimbe andube ko be fala ko du woni ala senketi mouvement politique mo be wadi on mo be fala on wadde hande parti ba wuri wonde mo fo hande kadi ko mobe wodo GMD ko holli CNRD mangula mo argudo hina e borbe mari ustaz buri ala fa hina e ore jama hina onon ka TikTok ko be ka Facebook so watti illa problème on lagine do CNRD on do e groupe Dumbuya on hina e ore jama ko ade ngoto GMD ko hen woni halaka ko Mamadi Dumbuya ko général Mamadi Dumbuya hande o yi hay julirde no initirede Mamadi Dumbuya neddo mo tawata adi défilé on est-ce que 2000 combien adi défilé on hari goto anda Dumbuya hande Dumbuya woni piji dum fop lagine si a udditi RTG nyande mi ndaron do on kala RTG journal kala aro 2018 2017 hari Guinée me no gasa temedere anda Dumbuya simini temedere no gasa ko be wandir ben kala ko hande ko kanko woni fi lagine fo julire ko kanko initirte dua sa udditi RTG on nyande mi ndari RTG journal on ha o timmi kala headline mo be addi kala ala yin mo be addi on parce que no andi hare mo mari sommaire titode kala ka be fuddori ardo wo ko fuddorta ko Mamadi Dumbuya hay correspondant be mi jodi mi ndari journal ha mi gayni be hebali titre hay e goto sang be arabe ne ma do jon goddo no wadi zero ko hara Mamadi Dumbuya wolta kef hari na fendo campagne dum ko adi campagne o holli leydi men din hande ko fiade goto fewde secteur ka fo yalteno do no jogi hono duma hoydane hoy leydo porte do vote yehede gon ande tay no vote leydo porte do be inde beni de yiri lam ma moƴƴi be leyde men élection do hadata godo ya golle
ka leydi men hande piiji ɗum fof ko Doumbouya joni mouvement politique makko koye inde Mamadi Doumbouya waɗa en leydi tawata gibi 58 hindi mari indépendant leydi araniri wowlandi ɗin Faransi attagol hettagol premier pays francophone qui a eu son indépendance c'est la Guinée en 2025 tawata mouvement politique ma parti politique état on c'est une abréviation le nom d'un individu Guinée ben ko be jangi kon di dubi do foko no nafi ko wonan den 15 millions kon dum nafi mouvement parti politique et inde jonne des perceptions mijo ko hondo fo kita même pour le mouvement politique on était obligé d'utiliser le nom de Doumbouya. Ça veut dire que ce n'est pas un projet de société, ce n'est pas un projet pour le pays, ce n'est pas un projet national. C'est un projet taillé sur mesure pour un individu. Constitution kadi kono warana. Constitution la Guinée kadi hina fi yimbe dido. Constitution la Guinée hina fi justice, hina fi population, hina fi ministre, hina fi région. On constitution la Guinée c'est pour Mamadi Doumbouya. Mouvement mako politique c'est pour lui. GMD. Donc comme lui, il est unificateur, il est quoi? On ne parle même pas des régions. Nous sommes dans un état où tout est centralisé sur un individu. C'est lui qui compte. Kokan ko initirte atal, kokan ko initirte l'école, kokan ko initirte train, kokan ko initirte julire. Kokan ko okkata ordinateur. Sinate dans les classes, c'est au nom de Mamadi Doumbouya. Netto tawata 2018 o mara sona salaire mako ko hotto non sattende ko marden ko ene musibe antido buy wawata sendindirgol ko wi'ete kon dole e ko wi'ete kon gonga buy hino sikka si goddo hebi tun gonga hono si goddo hebi tun dole hare mo mari gonga buy hino sikka kala mardo gonga kala mardo dole hare ko kanko mari do gonga o musibe non do hina gonga no hina fi hande Doumbouya en hino hendi leydi den hino contrôle justice no contrôle ate hino contrôle nato be soka ko wonde mara yimbe luttube ben ko be deju ko tabe waddo hay hunde ko en jabo fe'en sabbinoɓe ɓen fiyo feƴƴu fewde secteur feƴƴani sabbinoɓe ɓen mayde konte feƴƴano sabbinoɓe ɓen yo dadisi iwu feƴƴani sabbinoɓe yo Alpha Condé feƴƴu feƴƴani muraɗi ɗin koko dartete fewdo ɗon dartora faamu e doole ma dartora faamu e wakkilare hay si tawi a waɗata kono anda hiɗa hani wakkilagol kono enen hande ko ɓe faala ko yo fof yo accito no yaari o hino wawi wonde a wawata ittude hono tooñe wonde ɗe lagine kono anda ko tooñe hanuɗe dartede hina tooñe hanuɗe jaɓede fi tun hiɓe jogii doole